wa rahmatullahi wa barakatuhu bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe en garti kadi e wadde ekkande no masɗe masirte ngal ɗo alluwal gootal sa faami ngal andu masɗe ma jahawat ɗum saabi mbaɗanmami ndani yenne alluwal ngal tongo ɗum to laawol gotol mi hollino on alluwal ngala pesgal dow pesgal les tural kowal sidda kollumon ɗiɗi dow ɗiɗi les to ɗiɗi dow kollumon polle ɗe portal ena fooɗa dowgal portal les ena fooɗa tural ena fooɗa kono kowal e sidda pooɗata toɓɓe ngel mo hollino e ngel ena fooɗa ɗo noon tongiri ɗum law gotol e sifa newiɗo keeriɗo jawɗo yettade ma ay ɗo ngel ɗo pesgel gotel kalɗo jiiɗa ngel ene fawi e dow alkulal andu ko a fawi e dow muɗum ay anani ndeka andi pesgel dow kañum wiyete a gasi ay mbaɗama ɗo yeru allif wonno tiginte allif nandi ko jahata pesgel ngel so woni dow muɗum ko a ay ɗo yen nani ko ba wonɗo pesgel ngel so woni dow woni ba ayde ba ɗo woni ba so ko a woni e makko bo a ba ay ɗo ko ta woni ɗo teskede pesgel ngel ko dow woni mbiɗa ta ay ɗo pesgel ngel ko dow woni mbiɗa sa ɗo woni portal dow ko yahata wadde a andi portal dow kalɗo wawi wonde andu ɗon ko a fawi e dow muɗum portal les nani ɗum ɗo to woni les to andu kañum woni i portal les woni i joni ay allif o nani wadde allif e tiginte nandi ko jahata so pesgal woni les wi i ay ɗo ko ba woni ɗo ay portal les woni bi wadde andi ko bi woni ɗon ɗo portal ngel nani les woni mbiya ti ay ti portal ngel les woni mbiɗa si gasi wadde andi portal les ko i yahata ngara ɗo ngal ɗo tural kañum e oɗo u nandi ko jahata tural ko u woni ɗon ay allif o nani waɗe tiginte e allif ayi hen tural dow muɗum ene wiye o ay ba o so waɗi tural dow muɗum mbiyata ko bu ay bu ay juburta walla ta jorɗo ta saqiru a tawi hen tural tan wi tu ay suuni endu nani a tawi hen tural wi su gasi ɗo so ɗiggi andu a serti e nde ɗo majjere ɗone ko kowal ay kowal kañum e sidda nandi ko jahata holko serndi sidda o e kowal ngal kowal kalɗo tawa ko gootal fawi e dow muɗum sidda noon kala tawa sidda alkulal ngal fawi ngal ɗiɗi goni ɗon allif noon siddata kono waɗa hen ko ha ganda ɗum ko a tolnodiri nani sidda ko a kowal ko a ay nani wada kowal so fawima e tiginte walla allif wi ɗum aa
ay ko aa ay ko aadi aa ɗo ko ay ko aadi sabu teskede kowal ko a ƴetta a mbaɗa e ba he mbiya ab ay o ko a woni ɗo o ko ba woni ɗo ay mbiya ab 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 ɗo noon a siddat mbiyata ko ab ab e ba woni ɗon ab e ba ɗo ko ɗiɗi ba woni ɗo ɗo ko goto ba woni ɗo sidda noon so ari wona ko ab ko sidda ab e ba baya bawo ɗiɗi ay ɗo ko at ɗiɗi gon ɗo ko sidda ɗo ko goto woni ɗo at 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 ɗo ko at ko at e te woni at ɗo ko as ko gotal ɗo ko as ɗiɗi gon ɗo as e se joni noon ɗo noon teskima o wona ɗo ay siddo o moni ko kowal dow ko a wadde mbiyata ko ab e ba ay ab ba leso o woni ab ko siddo o goɗɗo woni ba mbiya ab ɗo ko siddo o woni ɗo saɗa janggamo ab mbiya bi ab ko siddo o ato jangguete hagasa ab mbiya bi abbi ko woni rabbi ɗa ko rabba ɗo ko rab mbiya ba ay rab e ba ɗo ko rab e bi ɗo ko rab e bu ayde ɗo ko rabba abba o nani ɗo ko abbi ɗo ko ubbu teskoya kala jiyan siddo o kowal arda ha gasa gadda ko rewi hen ko ɗo tan teskoɗa hangayna ɗo mbawa ɗo henne ɗigga hanka a sete ɗo noon ko ɗiɗi wonɗo ɗiɗi ɗo ko ban ɗo ko bin ɗo ko bun gasi ban e bin e bun ɗiɗi dow ko a woni toon mbiɗa ko ban ɗiɗi less bin ɗiɗi dow tuɗo ɗiɗi dow mbiya bun ɗo ko polle baa fooɗi ko fooɗirte pottal dow ko e tati ma woni allif walla allif jowiiɗo walla allif taƴƴo gasi ɗo ko bii ko fooɗirte bii nani ma woni juburiya ma woni yanara walla yurit les nani fooɗirte waɗi ɗo ko mbiya ko bii fooɗi ay ɗo ko buu ko fooɗirte ma woni wow walla wow taƴƴo ay ɗo ko bee ko fooɗirte juburiya allif joyi dow muɗum walla yanara allif joyi dow muɗum gasi ɗo mbawata polle ɗe ɗo ɗiɗi ban bin bon ɗa ko baa bi bo gasi be ɗa ko nayi baa bi bu be gasi ɗa ko a e i e u e a ɗa ko ba bi bu ab ɗa ko ta ti tu at ɗa ko sa si su as ɗo noon min janngoyi ɗum ɗo ko hata ganda ko ni yarata e jangde he aɗa ngal ɗo gotal jogotoɗa aɗa ƴeewa bawɗo ngal ɗakkoɗa sara makko o holluma ɗum ha paama ɗum seɗen jangoya ɗum tan jiya weeɓat ɗo noon ko tongat lawol gotol kono ma serdoye ya jaren jam oɗon ɓeyda ɗum famde yeeso ɗum ɗo ko ha tan paamon ɗum ƴetton alluwal ngal oɗon jangingal jam oɗon paama ngal jam sen garoyi hen taw Allah walli on paami ɗum jangde nde yaawa ƴette kuɗi mon e karneji mon mbaji to alluwal ngal
ƴeewon baawɗo sara moɗon ɗakkoɗon ɗon o holla on portata ko yahata dow e less tural kowal sidda poole ɗe no pooɗirte gasi ɗo sa wawi ɗo ko winda fof ka janngoyowo kaɗen ɗo an noon cagguɗo a yiyan jagguitom noddu en to 00 221 to 77 906 nani ɗo ndewata ɗo o numéro nani 00 221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li jiya WhatsApp o ngara caggira caggira walla an kesso jiɗɗo nadde heno ɗon ndewata ngara mbawa yentudire janngoɓe jangga ni foti